ko dilli ɗum ko ɓuri hewde dowle bandiraɓe yero mo Full TV omon addan men série kesso pul série o wiyete ko ɓinenam wona ko mbiyami idi ko wona ko mbiyami cubbal yerimama yarani debere bacca bala maji gaari ma tanum jalta façon série foof mi yi kono oɗo série e welde kono oɗo série e yurminade min idi mi yiyani bandiraɓe waddata men commentaire no fewi jehen daren seeɗa e bande annonce o après garten en ji bande annonce o on ji série o ko haalata ko on ji série no e yurminade donc série o inchallahu rabbi le 5 août dogen payen toon no Full TV le 5 août min ji ko wiɗi le 5 août min ji ko jalni le 5 août min ji kadi ko yurmini kadi so tawi a yeeɓi série o c'est forcé kala to mbawɗa wonde e wonirde a woyat awa wasde woyde mbeɗa ñaagui mon noon kala to mbawɗon wonde e wonirde kala mon jeeyabo série o yo sod paquet muɗum Kleenex joƴƴine sara mum nde wonno ma jala hen ma welto hen kono kadi gandi yero amin ñaago Allah yo Allah junno gurdam ma ya ko waale ñaago rasul sallllahu alaihi wa sallam